on jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen e banggal margal dabaji e ley nduɗo suudu meɗen télé Pinal TV e ndeɗo yewtere margal dabaji eɗen jaa e yimɓe dunke en margal dabaji andamɓe margal dabaji maroɓe dabaji andanimɓe ɗum nenno ɓen woni hono ɓe jaate e muɗum fa tewten hakkillaji mabɓe lobbiɗi ɓe jogui ɗi ɓe keeɓa ɓe pammina ɓiɓɓe leydi ndi foof honno margal ngal hani yarude min kolla nate muɗum min ɓama haalaji maɓɓe min dokka on faa ɗo gonɗon ley laddeji ley gureje moɗon fa ono e koye moɗon keɓon faamu no margal lobbal hani warrede hande margal lobbal ngal walda e tooña ɗum ɗon woni hono ko tewte hande laddeji keddaki torraji ana keewi e aduna o hande fa tawe mara hakke ko mbawata banggue maɗa ko jogui nafa ɗum ɗon woni hono ko hakkillaji muɗum tewtete hande nenno ɗum saabi somiɗon jaa e yimɓe dunke en margal dabaji andanimɓe ɗum fuɗɗuɓe ɗum ko ɓooyi anduɓe to ladde to anduɓe ga gure ga anduɓe du hono dabaji kani mardede fa nafa heeɓe hen tawe tooña wala hakkundema e koddiɗo maɗa nenno ɗum ɗon woni hono immade yewtere nde ko saabi ɗum miɗon jaa e kala balliji yimɓe dunke en ɗen ɗon ande nenno hande bandiraɓe tedduɓe heeɗi ƴeewoɓe Pinal TV e gaari e neɗɗo meɗen mawɗo meɗen dunke margal dabaji sanne sanne mo mbowɗenna du warde to muɗum wakkati fu eɗen gara eɗen ƴeewa golle makko o ko saabi golle makko o en jii tinnare makko nde en jiidu nafa mawɗo keɓaɗo e ley golle makko o so biya adama sa golli fa wonɗo golle ma ana yetto nafa o wona e maɗa an tan haɗata yahan e leydi ndi fuu ɓiɓɓe leydi ndi fuu keɓat nafa majjum ɗum saabi somin garti ɗo makko ɗo hande du kase nenno oɗo sakike meɗen biyeteɗo Mbaye Dramira o waran o haalana en hono margal maɓɓe ngal worri hande e banggal kosam banggal margol dabaji guure muɗum gollidal gongal hakkude maɓɓe laamu leydi ndi se won o haalana en se wala o haalnan en hono tiɗallaji goni e margal ngal hande ɗum fu en panga e muɗum inchallah Mbaye Dramira assalamu aleykum. Wa aleykum salam. bisimilla maɗa Mbaye Dramira homo jaati woni Mbaye Dramira? min woni biyeteɗo ba Mbaye Dramira ko Mbaye woni Dramira woni ba o ko inde bammam fawa hen ko woni ba o sabi ko Mbaye Dramira. eyyi hoto jeeyɗa e leydi meɗen Mali ni? Nioro de Sahel arrondissement de Sangaré cercle de Nioro. famminike sanne Dramira hande du Pinal TV wari ɗo miɗon mbowno warde ɗo saabe golle maɗa juɓɓiɗo joguiɗo nafa o waɗi so miɗon jaa miɗon garta e hande en pagan e dow alahaali e no margal worri hande e leydi meɗen Mali ndi a dunke margal dabaji anduɗa nenno en jii dabaji gonɗi ɗo ɗi fuɗi dabaji noon joguiɗi nafa en jii nduɗo suudu kosam ɗum fu e dow bawɗe maɗa e hakkille maɗa waɗi so ɗum ɗo fuddari e Dramira hande somi a landama hande wakkati mo gonɗe muɗum hande o margal dabaji leydi meɗen Mali ndi hono worri ana weeɓi na weeɓa? wallahi hande ka neɗɗo fof mbiɗoma margal dabaji leydi ndi tiiɗalla ka fof min mi yiyani hande ko foti ɗum hande so margal dabaji leydi ndi hankkadi dabaji ɗi on saaha ko dabaji wuuro e dabaji ladde bara hande ɗum yalti hen fof wonti dabaji wuuro wala ɓe ladde ɓe wala ɓe wuuro ɓe mo ñamminta fof ala hen on dabaji ɗi so watti ñamminede ladde torla mone mawɗi ha diwti par ce que ɗi wuuro ɗi e kanen ɗe ladde ɗi en ceeri jibingo majji wala gotel kosam majji wala gotel bon arande ɗi wuuro ɗi en mbawi jogade guuri majji hande ɗi mbawa haala kadi ladde ɗi naggue waɗa duuɓi ɗiɗi jibinani hitande fof laawo gotol on ɗi bamba waɗi wattu fof ɗi jibinan ana yeeya kosam seeɗa ana sotta ɓiɓɓe ɓe ɗum kadi wawi ga ɓari ko min jii joni ko ka ɗum ka wala fof wawani ɗum tola Allah tawa moƴƴere Allah no jogui moƴƴere mum sens o saaɗa ko hande gonɗen ɗo ka neɗɗo fof marɗo dabaji a camɗo sanne wattu ñalawma gonɗe hande o Allah no jogui moƴƴere mum ne wawi waylitade saɗa on marɗo dabaji ka fof wala toon hande mo tiiɗalla wala e muɗum on wala min waran duuɓi 47 hande minen mbarol dabaji guila Nioro ha ko garmi wuuro ngo fawi 35 bamma ko ɗo par ce que hay pelle hono ko wiyete baale ɗum ɗo ko baale ami premier ko Koleba ɗum woni walde Mali fou minen Moussa Traoré min jii kala ha warde hande wala fof ile Moussa Traoré oɗon mari ɗiɗo dabaji ila dabaji duuɓi hono foti
konti capantati e joyi duuɓi hono foti marɗa dabaji min ka gila jibina tan ko dabaji bari bamma ko ɗono ko ɗum mi haala muko sa min ka mi anda fu goɗɗum wala dabaji an ka golle ma fuyo gurdam ma fuyo dabaji dabaji mi waɗi commerçant de bari mi meeɗa yaltu nder dabaji ka ko puɗɗoɗa ɗo Bamako ɗo woni duuɓi 45 e joyi hay gasi ɗum kasi ittama e duuɓi caméraman en meɗen o mi anda photo tawete famille ko sen Dramére aywa e joni tiiɗalla mo kalɗa haala muɗum o ɗo tiiɗalla ne joni o fuɗɗina na tiiɗalla ana woduno non tiiɗalla o kay en ngabbo tan yaade hitande fuɗtawan ɓeydoto yaade par ce que komi mbiyata tourto e almami bétail ko eyo guure dabaji ko darde leydi fof fuɗɗirde ko ujunaji 2 e temedde 5 tonnes wala boto de tonne goto gotoji nogas fuɗɗirde ko ujunaji 2 e temedde 5 ujunaji 2 e temedde 5 tonne kiɓɓo allahu hande ne 60 70 tonne ujunere tonne goto nden noon nayyi ɗi ne ɗi mbaylitike nde tonne wonnono ujunaji 2 e temedde 5 nde kañe hande ɗo toon woni ujunaji 60 nayyi ɗi ne hono ɗi gorri nden kañe hande bon nayyi ɗi ka wayi min ka gandu tigi ko ɓuuri waylitade fou ko coggu o de par ce que kosam ɗa kay guila nden ni ana heeɓa nayyi kosamaji ko nden ɓasam min joguino naggue e 78 caparowal ha hande mi yaadi metti si ɓuuri ngue kosam gewete ko numfara gewete ko numfara bon to mima ko ñamɗe tan mbawi waltade kadi coggu o kay nayyi tiiɗi hande masalan naggue ujunaji sappo e 5 naggue soodaki ujunaji 20 kay aduna fuu luuka naggue hande soode million ngaji 3 4 kadi kosam ɗan ka min ka guila nden ka kosam ɗan ka ene woodi de naggue fuu ñamminaki tigi tigi min joguino naggue ene wiye nufara gila bandi Bamako foof ko 2 tomi koto bugu Maña Bugu Wareda bandi Bamako foof gassi ene wawi ko neɗɗo jogui naggue mum goto nder sara galle mum mbaɗa bandiji ka hono hoggoji jeeyane hoggo e Ñamakoro Sabali Bugu ɗum ɗo ko ɗeɗo ɗi tan gonɗo tomi koto Bugu ley hayre Maña Bugu Wareda gassi koge ɗiɗi Bamako fof gassi fof toon nayyi ɗi fof goni fof tan mente kosam tan ma bidama kiiɗa hirnan mente to wala yiide kosam yeeye hay galleji e ley Lam Moussa ala gila Lam Moussa waɗi Lam Moussa sa kuttani waɗine tan ko nden ɗi hoggoji non voilà sañoji seeɗa kadi mbaɗi guuri mumen gawƴe ne mbeeɓi huuɗo ne weeɓi faydande maayo ngo osa nayyi Maña Bugu Wareda tel to tan ko damal maayo to ɗi keeɓa keccol dande maayo Bamako ɗo keccol ngo seeɗa so ɗi garti kiiɗo goto fof sooda saño seeɗa nder gendi adda bon fuɗɗude hoore mum ni ko semdete ay biƴƴe ɗe jiiɗa ɗe wiman tan ɓe jurma e nder guese nayyi ɗi to ortima nder guese ɗe Maña Bugu ko Maña Bugu dende nde fof ko guese wonɗo nayyi ɗi ori ene yakka sakkitere min batti ko chauffeur en 400 200 gara jurma bandam tan nayyi ma gari jofide hondade yonde kii taw turude mumen ɗo iɗi ñaama ɗi ngabbo hen on ka hokkede maire caggal ma ɓe batti sodde 200 tonne mum ma dokka ujunaji 2 e temedde 5 bene waɗa jurmane bande ma gadi ko ni tan ngabbiri yaade ni puntirima hamin naati ha dabaji fof gooƴi aywa e joni ɗum ɗo fu yawti hande wiyama nayyi ɗi mbaylite ɗi gaɗe métissaji ɗin woni joguiɗi kosam seɗi keewi ɗi panɗina nayyi ma gaɗa ko hakkidi ko mbawɗa marde banggue ma sowona ladde ɓuytike tiɗallaji keewi basiji keewi e hande ne hono ɗum worri ko hande ko ni yalla ɗum ɗon jaati woni hono ko waddi tiiɗalla o na tiiɗalla o jaati gonɗo e banggal guurdaba ko ɗum saabi tiiɗalla o saabe kammuji ɗi toɓata na hoɗum noon jaati exactement an e hakkille ma weltima hen ɓoori ko mbiɗa ko tiiɗalla ka addi fof tiiɗalla ko Allah addi ene nder aduna Allah foof go kay komi fuɗɗata fof ko mangal kammu o ɗum woni probléme o foof iwolɗe pamɗi ne yiiɗa leyɗe ani kala haala ko Mali ne yiiɗa Mali tiiɗal mum mawni sanne fuu dilleɗe heewi sanne fof to kammo arani par ce que kammo ari Mali e Mauritanie tan enen kañi en tiiɗal waɗande mbaɗen tinda tiiɗal sanne mbaɗa yimɓe fekke pamata ɗum par ce que kammo arani Mauritanie tan Mauritanie enen gondi frontiére wotere enen gondi leydi gotiri enen jaata mabɓe ɓe garta ɗum gon fuɓɓi telloto dow men bon aduna Allah fof no jiimi kay to wala mi nanna Cameroun mi yiyani Cameroun hono Mauritanie hewde jawdi gariɗe ala
neɗɗo goto jiya cabbi sappo cabbi nogay taw sawto fof jiya temedde naggi Dramera an dabaji maɗa ɗi aɗa waɗa insémination ko ɓe mbiyata waylitere insémination aɗa waɗa na gayi métissaji ɗi marata na hono jaati an nayi maɗi sihoɗo no namini ka si fof e nder hen olsa en hen mobiliar en hen normande en hen cerge en hen birzone ɗo na birzone ɗo woni gueɗo alev ñamoy ɗo ni ɗiɗo ko nayi to wayno ko nayi bergil baytaɗi quoi si ngayɗi fof ana hen e kosam majje ne hono worri kosam majji kayne gaɗi kosam waɗi ko mbiyam ko ay nagge fuu yiiɗa ko harande tan jogui kosam métisene moƴƴi de mais moƴƴade harande min jogui nayyi lokkal ɗo meeɗa darde min jogui ɗo kaaɓi mammagge tan ummi ko nayi ami ñooro yummagge tan ummi ko nayi ami ñooro gueyi ɗo palle ɗo febaki ɗo febaki ɗo nayi mali fof tawdir ɗo ni kanƴe woni primé laabi ɗiɗi yummagge tan ummi leydi ami ñooro andi ko har nder tan waɗi ɗum voilà e si lobbo ɗo ane si naggi ɗum kam si fof hay nayi men pulle ɗi joni ɗi daɗɗidiri no biyete torankoji ɗi biyeteɗi capatiji ɗi biyeteɗi seenankoji biyeteɗi burgunjoji biyeteɗi segunkoji kanka biyeteɗi mereji biyeteɗi damaji siga ne heewi noon voilà mais an joni ko marata ko jaati e hono waylitere nde joni sa yiɗi wadde waylitinde nayi maɗi nagge hege ɓuuri moƴƴude e banggal waylitere nde ñoronkoji ɗi na capatiji ɗi na burgunkoji senankoji saɗa waylita nagge ma fa gaɗange métisi so tawi gaari métisi ɗi joppata e magge sa gaɗa wonge insémination nayi si nayi meɗen ɗi jaati ɗi tawɗen ɗi heɗi jaati ɓuuri moƴƴude e waylitere nde sa ko tigi tigui ko ganduɗum ko ɓuuri wadde réussite tigui ko damawe o olsay wala ko séri jiiɗi yumma jiiɗa baba hono majji bon hono majji kadi laaɓi dariɗi wala ngi gaɗɗa e wongue gue foof mbiyeɗa koko an fewnani hoorema ande wonde dabaji an naggue foof capatiɓe ɓuuri mettude waylude capatiɓe no gaɗɗa foof gue addan arsugue capato gue jaɓata waylade gue waylitorde de mbaɗa yiyan capato o e maggue ta yiirani bokol ngol a yiiran hoorede ta yiyan hay fayde laaciki na yi noone o joni ka seño woɗeɓe noon toujours temps ɓiɓɓe fullatto puɗeje capatiɓe laato jamale heewa famini ko sanne e mbaydara mera hande ɗo gonɗen ɗo e banggal dabaji ɗi e fande men e yettade banggal hono guure majji goɗɗo o tafon banggal daba ñaw homo fof ɓuuri tampiniɗo hande oɗon tampe banggal ñaw dabaji e ko nandi muɗum wallahi min calne ɓuuri fof tampinde mi hande tigi tigui ko safa to safa ummimoɗo kadi bon ñaw goɗɗo nanga kadi manaji ɗi Allah holluma ɗi dole nayi ɗani mbiye ko ñawi mbiye ko digne ma ɗum ɗo pneumonie tawa ko manaji buuce ko mbiyata buucal tawa wala buucal te manaji manaji ɗi ñaami par ce que manaji to kewi reedu naggue mo wonta laato a ɓama a yani ene fefo tan ene fefo ana sawra ana waɗa kala tawa sallallah on kam tiiɗo mais ɗum ɗon ne joni ɗum solution won hen o dabare solution wala ɓe mbiɗo ɓe gaɗa ɗum manaji ɗi suspandi kadi wawa ha ensemble e kala malli leydi mo wooti mbiɗe mbaɗa manaji kulleje foof gaɗe papier hani papier joni goɓɓe ne murtani joni nani papier carton ngaji jiiɗaɗi coppi tan nayi ƴamano nami ñamete rakkal ni ene hay tubakoɓe to carton papier ñola ene ñola mana ñolata place ɗi fof no an walla ko jiɗi ni ɗum ni ɗo bedɗa fof naggue ɗe ƴakki tan gasi waylitode wayno to ñaami huuɗo tan ma ñaami gawri dramera safa one on keɓaniɗo safare safara ka ala safa hay ko wacce ko warta ko ana waɗa ana wawi samtude kay par toujours ɓe mbi safa ko hakke qualité jeɗɗi ta waɗi goto o a waɗani goɗɗo o par ce que ene wara mbi ene warta façon ngaji foof safa one sen nangui naggue haɗange ittude kosan na ana wawi latade sababu maggue jaati wallahi min ko safa ko mato ko safa meeɗi safa ka warani kam titi tigui hono hikka ka wala wala nayyi ɓeyɗi wala kala hali mawɗi wala biigui wala ñalbi wala kaabi aɗa jogui vétérinaire ne spécialement no gayi jetta hande vétérinaire spécial onga ko par lewru semaine foof omo yaha wiccide laaɓi ɗiɗi kane encanta urgent en to ɓe bandi
ga to ɓe noddamo tan contact ko nekko ka fu haɗa e safaka tampinindema kanga wala haala ɗum ko kedde ñawƴi ɗiya directement to nagge jibina en ma to nagge ronki jibinde en ma to kalsom no acci nangi nagge bana ñawƴi kewi ko waɗi ɗum ko wala hon ɗum Dramera fa hande eɗen gondi e mbay Dramera e mawɗo meɗen e Dunkedu margal dabaji sanne o ɓoyɗe margal dabaji o haalni en ɗo ko fuɗɗi marde dabaji seraji Bamako ɗo e Bamako ana yafa e duuɓi 4 e pawɗe neno sikke wala ɗum ɗo wana hande e ko fulɓe mbi ko ɓinde ɓotara ana andi bundan kañum boyna funa andi nde newine nden o yii nde tiiɗi hande nde du o yii fuu omo heddi hen kanko ka o yaari hen du yesso sanne sanne e suudu kosan ana ɗo kosan du heɓatake caggal tinnare e mbay Dramera komin jiiɗi landadema joni nde onon maroɓe dabaji ɓe dabare fuu homo gaɗɗonna banggal fa guure dabaji ɗi mbawa newade yalla oɗon ndema huɗona na won kaldal gongal hakkude moɗo e laamu dabareji heeɗi onon jaati maroɓe dabaji saabi a yoga e mawɓe maroɓe dabaji leydi ndi hande so tawi a yoga e mawɓe maroɓe dabaji ɗi leydi ndi hande ana hani te wonko andanɗa banggal hono baale moɗon na kawrite moɗon na ko ɗum jaati woni ko dawruɗon fa tawe margal dabaji ngal newo se remde huɗon noon se ndi haldude e laamu fa tawe waɗa guure dabaji ɗi subvention honɗe kulle bandu won dabareji gaɗɗon onon maroɓe dabaji bon min kay ko hakkille goto fof ko haaldata ko hakkille gandal muɗum ɓe goto wawa ɓay ko wala fof e affaire laamu wawa newnude wawa tinnude par ce que guure o no yarte ni ɓuuri guure yimɓe tidde ɓuuri guure yimɓe ñamede guure dabaji ana ɓuuri guure yimɓe ñamede hatakinede par ce que goho hakkille kono mbiɗani tan daɓɓinen haala joni ka minen ko amin ko hakkille amin foof hande ko affaire ndema guure dabaji ndema muɗum huuɗoji en hay façon gawri goɗɗo nan toon ɓe ɗum Hammadou Boubou e ɗum ɗo en ko ɗum won hakkille amin ka hande huuɗo bon nayyi kadi hande ka no jarten ɗo kadi hankkadi nayyi mbatti wurde poos no jogui ceefe nayyi 5 ɗum ka accete hay goto wawna ɗum jo wawa tan jogui chauffeur ma wotere ta ñamminide ende wawi ɓamde ma nde ɓama goɗɗo ma darɗo nde ta ñamminide nde ɓama goɗɗo chauffeur wotere wadde so hay to goni yimɓe 10 to goni ceefe 10 to ñamminaka ndenaka on ndenaka wala wiide hankkadi durgo tan de ndenaka woni hankkadi ko affaire ñanɗe majje ndena no ñanɗe majje e jargu majje on ndenaka wala wiide durgo ladde tan par ce que ladde natti heeɓede sanne no jaaɗa fof ne ɓitti bon hakkille minen kala fof joni hannde ko demal huuɗo e ɗum ɗo hay nder lewru dartoon joni nduɗo ene hakkille amen minen gaɗa jourde mondial le manggal Nioro région ngaji 5 ɗi fof ene hen minen kucci Nioro de Sahel dartoon nduɗo 7 nduɗo ɗo minen jaa Nioro de Sahel aw alhamdulillahi ñande jourde mondial de leyɗe mangga mum teddugal mum hokkama min mi hokki pulago fof e jamɓe fof Nioro alhamdulillah e ɗum ka Pinal TV yaha hawroyde hen banggal hono findinirde jama o nafa kosan e ɓi adama ñalande hertanade kosan ɗum woni journée mondial du lait nde ɗo ñalande hono yimɓe jon en kosan baale coopérative ngaji daraniɗi banggal kosam kañum e dabaji kañum en jambinta nde ɗo ñalande hitande fuu e ɗum jambine e leydi meɗen ndi ko woni manda majjunde fuu fammininde yimɓeɓe nafaka kosan e ɓi adama nafaka dabaji e leydi dabaji ɗi yo nuygal ɗiɗaɓal e leydi meɗen ndi nen noon nuygal ɗiɗaɓal ngal ɓiɓɓe adama ɓe funa kani tinnade e muɗum sanne sanne kosan yo guure keƴƴuɗo neɗɗo no wawi wurde kosan fa ɗo haaɗi fay sa a heɓali goɗɗo aɗa wawi wurde hen ɗum waɗi so wiya kosan yo aliment complet guure keƴƴuɗo woni kosan wala fof ko ñamata se heƴa ɓi adama se wona kosan hunde wotere nde ñanɗa tawaɗa hasindine wonde ka sa yari kosan tawa hunde fof a hasindina hunde fof ko ñanɗa fa karɗa tawan kosan ana naata kanda haari kosan fay hunde natta kase Allah hokken hakkillaji ɗobbi e Dramera mbay Dramera fa hande eɗen keddudi e joni suudu kosan ndu anni men nduɗo suudu kosam minen kam min mbiyam suudu kosam mbay Dramera tan min mbiyata kana windi hen coopérative Jatula woni ko windi hen a famminta men
way ko mbaydira mera o ɗum ko goto fof no Allah tagiri ɗum ni ko ɗum ko suudu kosam ndu ko ɗum coopératif ko walde fuuji hawrde hen ɗon noon Allah waɗi gila nde min woni mawɗo mayru gila wonani coopératif min woni ɗo hoore mum on saaha min gaɗani hay coopératif min paynani min tani papier min gaɗani respecté min ɗo hoore mayru min woni mawɗo o ɗum wona kadi yimɓe goowi e suudu kosam mbayi mbaɗi sanal ko coopératif jeeyi suudu kosam ndu o coopératif ne waɗi min gandi kadi coopératif ne nafa muɗum to ni on kawri on peewi ene walla par ce que no nguuri o tiiɗi hikka ni to wala coopératif aminen o ande ɗo keɓata hono tawa may nguuri ene daari dani heewani ko ɗimmel mum ne kadi ene wallita tawa tiiɗal e ma hannde coopératif ne anndi an jogii nayi an jogii kosam ama hokke nguurdina dabaji ɗi ha wattu ngel tiiɗal o ɓetto gartira kalci o mon nafa coopératif sanna joni ko walde nde ana walla hono yimɓe waddoɓe kosamɓe ɗum walde nde hannde waddoɓe kosam woni yimɓe walde nde ɓe goni yimɓe walde nde woɓɓe gaɗi kosam taw ngala e walde nde mbaɗi temedere fof capan jeegom ɗe fof ko yimɓe walde nde fulay coopérative o walla fulay nenne joni hono nguure dabaji ɗi oɗo ballodira ley hen pati on keeɓu tiiɗalla muɗum on coodan fa heewa gaddon joƴƴi noon oɗon coora woɓɓe ne ɓe ngala e walde nde ene keeɓa mbaɗen keeɓa hono waddoɓe kosam ɓe waddoɓe kosam eyyi nen onon ko toujours noon tan hono neɗɗo fof gaddoɗo kosam ana wawi oɗo mbawi wallirde ɗum banggal nguure o itte cuggu kosam muɗum na hono hen noon on woni so tawi se seeɗa gaddata se fa heewi gaddata non goto ko hakke kanɗa fof ko ɗum keɓɗa so ñiiwa e colla mum bojjel e colla mum famini ko sanne e mbaydara mera hande ɗo gonɗen nan ɗo suudu kosam ndu liiti kosam hono foti kawrin toon hande e ley ñalawma hande kam mi yiɗa haalde de bari mi haala wajiɓe hande kam min ngala kosam feewi ayyo e ko waɗi kewande ujunaji tati ujunaji nayyi ujunaji joyyi hande to keɓɗa ujunere temedde joyi ujunaji ɗiɗi ñalawma andi nguure o tiiɗi nguure ala kammare refe nguure o waɗi kosam nam ɓoyti gonɗen nder mum ɗo ɗe hande hoggam manggo ene yesso to ɗeɗo koccel gonɗen ɗo ɗo e pawlo temedere temedde litri hande keɓata hay capanɗe joyyi andi refe fuu manque de nguuru eɗi ñaama de ɓaɗi nguuri ñamdu kosam kane ñamdu tan waɗa waatu wala gotel walda nden so nguuri o ana heƴuno eɗe keɓatno liiti temedere pawɗe ley ñalawma hande ɗi kiɓɓinta temedere nenno sikki wala nguuri o woni hono ko manque hikka sanne nguuri o tiiɗi ɓuuri bawɗe moɗon ko wala ɓuuri pirde ko nguure moƴƴoni woni ko wala nguure moƴƴo woni nguure moƴƴoni woni ko wala fammini ko sanne e mbaydara mera onon maroɓe dabaji ɓe est ce que won dabare fuu ko gaɗɗon banggal usine kosam fa heeɓe e ley leydi ndi saabi so kosam ɗan duɗan wawa marede a taman nafa majjan ana fanɗi kosam ko ñamete noon so ñalli waali ñama ko fuu ana wawi bonde so usine ana woodi kosam nayi ɗan wawi marede duuɓe kitale tawe ɗan bonali yalla kosam nayi hoore muɗum eɗa heeɓa alqadara hono no kulle goɗɗe kosamele iwoji leyɗe goɗɗe ɗe jogori alqadara ni ono on gaɗi dabare banggal usine fa tawe usine kosam ana heeɓe e ley leydi ndi saabi dabaji ɗi yo nuygal ɗiɗaɓal so tawi usine kosam wala kosam heeɓe wakkatiji fa yuppe kosam waase wakkatiji fayi ko jara heɓatake hono worri ono mawɓe maroɓe dabaji ɓe bon alhamdulillah usine kay min gaɗi dabare muɗum ko horoma ɗum walli min ɗon sanne min arande o wiya no ɓama boowal kane 60% muɗum bari ɓamani caggal mum ronki hedde boowal inen komi coopératif uji ɗi min denni juuɗam min coodi boowal zone industriel coopératif sappo e goho walla sappo e ɗiɗi min denni juuɗamen min coodi boowal mo mahama ha darima joni ko manque de kakeɗe taw fomin dokki mahama fa dariki hande ka ana wayi hono on coodi puccu kirke woni ko a yaata kada labangal ngal heddi oɗon jogui puccu oɗon jogui kirke labangal ngal jokka heddi woni kaake ɗi oɗon miila ɗo kebeje ɗe ayo kada ono ɗo jaɓɓata so gabba ɗo fammini ko sanne aɗa miili ɗo e hende ɗum ɗon wawa heɓede naɓe lebbi tati lebbi nayyi bari komi en koyen fou tiiɗalla ko gonɗo ɗon joni o neɗɗo fo joom hakkille ene hani yarde seesa par ce que eɗen gandi ko Allah addi ko aduna addi par ce que aduna hoore mum ni menti wala nokku goto
kono gonɗa ɗo tan mbiya ko ɗo tiiɗo par ce que neɗɗo fof keɗotoɗo nanowo jiyowo ene andi tiiɗal anandi ko woodi ko wala fuuɗo wala sanne e fammini ke sanne Mbaydara Mera yewtere meɗen nde waɗi e cekkite e bandiraɓe no mbirumi ni Mbaydara Mera woni mo gonduɗen no fa hannde Mbaydara Mera hannde so wiyama gaɗa noddandu fewde e maroɓe dabaji ɓe banggal kawral maɓɓe e tinnare maɓɓe fa kulle ɗe mbawa newade ɗum woni banggal hono guure dabaji newo tew wawa heɓede e leydi meɗen dabaji ɗi tawi ɗe jogui alqadara maroɓe dabaji ɓe tawi ana keeɓa nafa ana jogui teddengal e leydi ndi so wiyama gaɗa ngal ɗum ɗon noddandu fewde e maroɓe dabaji ɓe hono mbiyata bon noddam tan ko golle ɗe no jarte ɗo hannde tiiɗala hen ɓay goto fof tinno ɗo dari ɗo hani darade ɗo andi so wiyama dabaji wala neɗɗo goto joni dabaji en toon gollowo en toon ko fuuguma nden ballodiren min o jeeyi dabaji an ka gollowo andu ko en fof poti enen fof nder laana goto gonɗen to moƴƴi en fof keeɓa hen nafa to boni hay goto heɓata nafa ta mbi joni e patron wala ɗo haajam ala hen to moƴƴiri nde ta nani hay ɓe joddima hay lewru ma maayi hay ɓe joddima ndi ko hen ɗon de sala taw on jaaha police ma gendarme de to ɓaɗaki ma tan ɗum kam ñalla wala nokku fof wala fuɗɗom haalta ɗum mbimi tinde golle kay neɗɗo fof ɗo hani dardade kono babaran koye misiri joyoro bene jorono ɓinguel adama hay goto hiɓɓata ko juuɗe ndendata nde feewa wala golloɓe muɗum to golloɓe patron pamdiri nanggodi juuɗe hay goto yiyata tiiɗalla patron heɓan kala mum kal golloɓe kewan ko mum ko on haare wala par ce que golle tiiɗi tan nde haare ummata no ana golli ñalawma a fewnani a waɗi kadi jeeya ko ñalawma o keɓa ko joddima minne mi heɓata kalde nokku goɗɗo mi ɓuurama yumma mi ɓuurama baba tawami koɗo gollirgal ngal ɓoggol bale yaltata ɓoggol bale yalta ɗon fewani e seeɗon feeway yata andi e maroɓe dabaji ɓene noddandu woni joguiɗa banggal kawral moɗon hakkude moɗon onon e banggal bon min kam maroɓe dabaji fof gotel a wala joom kosom wala tewyo wala mbaalu mum wala mbewmo wala naggue mum kane hay ndemowo hande yata caggal maroɓe dabaji sikki wona par ce que arande joni bon woni koye ceete machine ngaji gari sa osa ko puccu ko daaba babba ko daaba haala ala ko gayi ko ɗum tarima ɗo leydi nde foof guese mum ɗe bon an ɗum ɗo fof dañi nde ndemowo kadi heeɓi caggal guuri mum fof sodade ko gaari ma ñaale ma mbeewa ma mbaalu wadda galle waddi gueɗe leydi ndi fof yo maroɓe e noon Dara Mera e golloɓe hono foti joguiɗa bon hande kami jogui sappo e jeetato sappo e jetto sappo e jeetato rewɓe joni rewɓe tato ɓe fuu ɓe yoɓeteɓe fuu ɓe yoɓeteɓe en paami ka Mbaydara Mera yettunke golle bargal dabaji sanne aɗa andi neɗɗo joni so golle ma ɗo yirwi fuu a nafan sa ƴeewi ɓeɗo yimɓe sappo e tato sappo e jetton sappo e jetto sappo e jetto ɗiɗo ɗum woni tawade sappo e jetto ɓenga ko golloɓe yoɓeteɓe lewru ñande foof bon tato ɓe ene jogui rewɓe e ɓiɓɓe muɗum kañum e ɓiɓɓe muɗum ɓeɗo fof ko loosi e nuuri a yide hay ɓeɗo fo joni sen ƴeewi ɗum en ɓe fuu du eɓe keeɓa koɓe keɓata ko fa eɓe gurna hen koreji mabɓe ɗum yo hunde mawde hande wattanede hakkille fa sanne e so wiyama chômage ana woodi e leydi ndi sukaɓe jokolɓe annima ni caméraman o hono ɓe e bandu e ana keewi e leydi ndi wiyoɓe kañum e ngala e golle eyo a heɓay golle a cuɓotoɗo golle na heɓali golle Mbaydara Mera kanko tan goto omo jogui sappo e jetton gollowo woɓɓe ne gondi e koreji muɓɓen ɓeɗo ɓe galda e koreji muɓɓen ɓeɗo ana gurnira ko keɓata ko koreji muɓɓen ɗi hay nenno sikke wala margal dabaji ngal ɗum yo nuygal maggal e leydi meɗen ndi ɗum hunde noon wawde ƴettude sanne enen ka noddano no gatten fo wadde noddano fewde e laamu leydi meɗen ndi ɓe tinnoɓe gattana dabaji ɗi hakkille ɓe gattana maroɓe dabaji ɓe hakkille banggal burti dabaji jarduɗe dabaji hakke hono mabɓe kamɓe jaati maroɓe dabaji ɓe totte hakke mabɓe o saabi jawdi wawa heddade so ndi hokkaka gueɗɗu ha dabaji ɗi tawi ɗi jogui gueɗɗu e leydi ndi tawi nokku ɗo ɗi durata ɗo ana woodi ɗo remete ɗo ana woodi nden noon laamu o tinno walla maroɓe dabaji ɓe e Mbaydara Mera e landogal gotal tan minute goto keddoriɗen minute goto wuyɓe dabaji ne oɗon ndeni e banggal wuyɓe nde naggo alhamdulillahi wuyɓe dabaji kay ɗum hay hanki de jourde mondial le amine minen jogui groupe aji hakke tati hen min kiiri wuyɓe dabaji ɓe kay wala fof dabaji komin kalani hen par ce que min mbiɗo en fota duuɓi nayyi hande min gaɗino ɗum ɗo meeting goto
to noddi Mali fof hawri on sa gulga dabaji ɗe wullo sanne sanne min mbi Sénégal waɗi loi goto wuyɓe dabaji tiriɓe e baro neɗɗo fof gotel to nanngama yo waɗe fen e wayno barɗo hoore c'est à dire ko waɗi fof c'est à dire mude on min gaɗi ɗum ɗo min noddi hunde fof ko wi cadre Mali wala justice mum wala ministre sécurité mum wala ɗum ɗo mum Mali fof tawdiri min gaɗi hen ñalawmaji ɗi min peewi papeji ɗi ha assemblée wooti bay ko ɗon ɗum dari ɗin kan lelto bari wuyɓe dabaji ɗe kay to yallah faabode joni arande ko wuyɓe joni wala wuyɓe ko joni ko yanoɓe hono ɗo joni kuuri nani bafal nane soka ɓe gara ɓe kala damal ma forcé taw gaynako ma leeliɓe ɓe daro dow hoore ɓe tugga fedele mum ɓeɗo jaltina nayi to jaltini ne taw ko mobile en dari hono foran wala nagge no fotiri naggal nagge pamarel mais oɗo jogui ɗo joni ta laari cassette am Moroko min joguino ɗo naggal terkewal awdi nagge nayi seenokoji ha hande nde jiimi guidan gonɗam yaltan wala kosam wala mawde wala mbaadi fof ne jogui wallahi ɓe gaɗi keldamal ngal ni ɗum min nawiri ha hande nde jiimi cassette o foof hande cassette o aduna fof yii man min nde wuuro Moroko waɗno e invité ɗo nde min waɗi ɗo cassette muɗum yene muɗum ta yiiɗi cassette o mbiyata ɓuuri ɓami foire Moroko o doole mum wala arabe ɓe aduna Allah foof gorɓe foof ko wiidol manggal tan min gaɗi sall ɗo Mali woni ɗo ene jouwani ya warta on sa nayi ɗen jogui doole kosam majje ɓe tan e gara jurum bidon ngaji en jokkodiri tan kala nayi ɗo pilma halta ko tan naggueɗo walla wuyɓe gari kelli ene kala haaldam ene mi yalti wala fof ɗon yaltani aduna o par ce que jeeyi feɓaki laaɓi ɗi foire nen no wuyɓe ɓe ka haqiqa eɓe jogui eɓe bonnana on fa hande on keɓanayɓe dabat nder lebbi tati gila ndenno ko taw kam kadi ko ñen fof a ɓeydoto hakkille ɓe garatɓe nder lebbi jeegom ɗi ɓe gujini kadi ɓuuri 15 millions nayi ɗi kolte jeegom ha yeeyiɗi kam min andi mankata 15 millions yiide ko gila ndenno ɓammi gardini jamma coodi feere coodi jamma kay on ga ala golle foof on kadi hay mi yejjiti hay mottani ko nder jaate ɗe on ga ko lewru jawnoto weyti tan o ɗanoyo jamma no o waalo yirade nder bandidi foof famminike sanne Mbaye Dramé en jetti Allah ɗum ɗo bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum ɗo wonno ko kebdunoɗen na e mawɗo meɗen Mbaye Dramé dunke margal dabaji Bamako senu ɗo woni hono ɗo woni na ɗo Jatula jettula senu jetto aya senu Jatula aya ɗo woni hono ɗo woni e ɗum ɗo wonno ko kebdunoɗen makko e jettimo sanne jebɓuɗo joddade e meɗen yokkude haaju muɗum fou fa e ley balde makko ɗo ka bandiraɓe fa hande ko mbiɗen ko tan vraiment tinnoɗen no fa hande margal dabaji ngal yo hunde noon lobbere sanne wawde nafude hande janggo ka tinnoɗen gaɗe margal lobbal nafowal kolce temedere ɓiroje liiti sappo kañe kolce sappo ɓiroje liiti temedere hay koye walda ƴeewen kolce sappo ɓiroje liiti temedere ɗe ɓattinen banggue meɗen hande ladde heddaki ndenago jaati heddaki hay tinnoɗen ne gattanen ɗum hakkille e ɓatte hono mawɓe maroɓe dabaji ɓe haaloɓe fulfulde noon ɓe fulɓe haaloɓe fulfulde ɓe puɗɗi margal ilay mamiraɓe faaɗoɓe goni hannde wonko ɓe andi ɓatte ɓe lannodiron e maɓɓe keɓonna faamu ɓuy toon dabaji moɗon hay koye ley laddeji to ndenago heddaki de laddeji ɗi du keddaki aya Allah hokken hakkillaji lobbi on calminama sanne on jettama bandiraɓe ɗum ɗo wonno ko kebdunoɗen na e Mbaye Dramé hande yewtere men e banggal margal dabaji on fof ɗon calmina oɗon jetta sanne assalamu aleykum wa rahmatullah